weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to babaɓe to fonde to abdallah jeeri to woluma nere woluma hatara to nere to neriyele to joke to silla to rindiaw to sincubu maka to beelinaɓe to bagodin ko on takkusan juulam ha e nder galle ceerno amatijane kanna ha to galle ceerno mamma sisé ba to fondu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie nomination ngaji keesi kewɗi mbaɗi tigui e gardigu sembeji leydi ndi to leydi Sénégal gendarmerie et police mbaddi junggo e fandu yidde fittude yoga e guure mawɗe tawateɗe nder leydi he fittude bandiji tawateɗi e nder mumen to leydi Mali laamu leydi Mali yeddi ha suuri ladde habaru kay ko wiyete wonde mercenaire uji russe naɓe puɗɗima nadde leydi ndi to leydi Burkina Faso biyeteɗoɗo laaji yoro ko volontaire darinoɗo kay goppunoɗo dialo mum ƴetti fetel haftade pelle cebbitiɗe e oɗo saaha karam o hollirama tigui o wasi fittanu makko ñande nogas e tati lewru gonɗen ndu leydi ndi kala holliri hen sunare mum no fewi to leydi Togo jaltugol de leydi Togo jandiyankoɓe ɗiɗo nanguiranoɓe kay ko fati ñiwite outrage à l'autorité guila sappo décembre wonnoɓe to bureau ji bira kañumen kala mbaɗama déféré to kaso central mollume to leydi Congo Brazzaville laamu ngu itti kuulala hittolelo gonnogal e leydi he guila ñande lewru mars 2020 faade oɗo saaha joni ittira noon ko beele ɓe mbawa yuɓɓinde feetoji mabɓe 24 et 31 décembre to kabaruji men joolam jabberi ma jaa ha to leydi France ha to leydi Argentine bisimilla mone ketki otondirte joni joni piren pacciren. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo reconnu mondialement. Maître Adama Baldé ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi. Maître Adama Baldé cagande waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Sénégal to wuuro witeego Mbacké to leegal bitegal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali. Maître Adama Baldé ko bawɗo longal moƴƴuɗo listihara. Maître Adama Baldé en wiye neɗɗo kala kene waɗa yo yurno. Maître Adama Baldé ko jawranɗe ɓen wonduɓe e dabaruji e ɓen weddaɓe korte eɓe arsigaji men uddi. Maître Adama Baldé ko jawranɗe ɓe ronkuɓe hebde kayitaji. Maître Adama Baldé ne andini dendagal kileneɓe mum kala ko neɗɗo ne waɗa yo tinno yo yurno so tawi ne moƴƴi mbaɗa so moƴƴani goppa. Maître Adama Baldé ene andina kileneɓe mum kadi ɗo e hitande nde mayde ƴewgal ko gratuite woni yoɓetake ɗaccata ko inde maɗa e inde nene maɗa so ari o yurnanoma ha cikka mataw ko onon gondi. Maître Adama Baldé noon ne wiye dendagal wonɓe nder leydi Sénégal ɓen kala jiɗɗo yurnanede walla jiɗɗo gollanede yaɓɓat koyɗe mum ara ha toon to Mbacké ara ha to galle makko e ha to bureau ji makko ɓe mbawa joddade wona noddago walla banggue audio. Maître Adama Baldé kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro uji makko téléphone numéro makko bureau ko 33 976 12 00 numéro uji makko téléphone noon ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83. Maître Adama Baldé sa yi to hello YouTube ma yi toon golle paydude no fewi ɗe waɗata mbatta ko Maître Adama Baldé jenganen Fuladu ma yi toon nate ɓosoje paydinde golle ɗe waɗata. Maître Adama Baldé
kollabɗo reedu malaɗo woni badden danɗo faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas e joyiya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulara e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗorɗen aljuma hanki o nogas e nayya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani o siifi cifande ɗen cifande noon ko décret ji hollirde tigui wonde e oɗo saaha joni o nomi chef d'état major adjoint général chef d'état major adjoint de la gendarmerie nationale o suuɓi noon ko biteɗo général Cheikh Diallo décret goɗɗo o noon kumo siifi hollirde tigui ko wonde général Hammadi Wul Eli Mahmoud on waɗama chef d'état major de l'armée de l'air o lomti noon ko biteɗo général Mohamed Wul Hayritani hono général des brigades Habibullah Ahmadou on e nomama chef d'état major général adjoint des armées woni ko wiyete SEMGA on noon on décret noon sifa ko guila ñande alkamis no gasi tati lewru décembre 2021 hono général sifande wonde de o siifi ñalawma hanki o ko général Mohamed Wul Haytani on e waɗama directeur général du groupement général de la sécurité routière woni ko wiyete GGSR wula hatrani noon ko kañuma wonno chef d'état major de l'armée de l'air ha joni ko leydi Mauritanie keddorɗe nam ñalawma hande o aseta hande landa laamu ka woni landa IPR woni union pour la république ene yuɓɓina meeting mo walanteɗo Allah to Bowal laade diwoje kingal woni ancien aéroport dendagal yimɓe militant ji jeeyaɓe landa ka kala ene nodda ne garata e keewal gara e peewal mujibu mijinga meeting o noon ko yidde kay wadde ɓeeto dendagal duuɓi ɗiɗi ɗi laamu Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo leydi ndi ko golli e dendagal caɗele jogaɗe kala e wadde ɓetoji e wadde bilan yiɗi kadi programme ko fate juɓɓudi ɗo e ko faye yeeso ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗe nan jagorgal kalfinagal ko fate cellal aadi woni Sidi Wul Zahaf e gollidiɓe mum e kolliri tigui onde aljuma hanki o no gase aljuma hanki o wonde ko ujunnaji ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeetati neɗɗo ko kañumen kolkisa e nder holkiso he noon e nder holkiso he noon hollirama tigui hen capanɗe jeetati e goho tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe capantati e joyo kepti cellal mumen neɗɗo goto hawri hen e ladial ha joni ko leydi Mauritanie keddorɗe nan saga leydi Mauritanie sagataɓe ngawle naaɓe tawa kadi ko waɗannoɓe seppoji men woni ko wiyete les activistes holliroɓe kay jaadani e gueɗe kantorinde woni tigui keptude leyɗele mumen mbaɗanno tigui e nder ngawle ko taari ɗum teɓanoɓe noon e oɗo saaha joni ne cokkuya e nder kaso mo roso hollirama noon guila ñande altine ɓennuɗo o ɓe goni tigui koye gueddere ñamde woni grève de faim hollirde grève de faim nder kasoji mabɓe toɓe coka to roso ɗum noon ko hollirde kay oɗo saaha joni gonka mabɓe ene muusi no feewi e nder kasoji to ɓe kolliri tigui ardi kala kasoji ɗi ne ukki no feewi kadi kasoji ɗi laaɓani e nder majji ko ɓe ñamata ñamde ɓe gaddanten ɗo kadi wona ñamde rewde lawol ɓe kolliri kadi e kala saaha ne waɗa ɓe cellani sokaɓe toon e gañiɓe kono noon keɓata safruji men ko ɗum waɗi noon saabi haaɓe natani mabɓe kamɓene nde ɗon gueddere ñamde ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mum kolleri aseta hande o ko ujunere temedde joyyi capanɗe nayo e jeegom o neɗɗo o kolkisa e nder waktuji no gas nayyi cakkiti ɗi hen capantato e tattawama jaati ko fiɗaɓe covid 19 ene qiime noon e nder temedere kala 2,13% hen ɗiɗo ko contact suivi ɗiɗo ko cas importé toɓe caggal leydi no gas jeeno e heddiɓe ko communautaire e nder ɓe cellano ɓe sappo joyi kepti cellal mumen hay goto ala mo rafio yooɓi hay goto kadi ala balliteɗo e fofago ñalawma hande o leydi Sénégal ene yaara capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere temedde ɗiɗi capanɗe joyi e jeegom winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde capanɗe jeegom e goho keptino cellal men ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayo neɗɗo ɗum woni ko hawre ladial ñalawma hande o noon eɓe jogui temedere yimɓe nayo taw ko tinaɓe honduɓe mbo rosso coronavirus tawteɓe e juuɗe
e safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Touba police dadi ɓe hinde police wondudeɓe gendarmerie kala ɓe mbaddi jungo e faalu noon ɓe mbaddi opération patam le mijo ñande jamma nogas ene ya décembre gonɗen woni jamma beddoɗo on ɗum noon on opération ko tuggi 19 heures woni 7 heures kikiɗe ha yetti 5 heures subaka woni salatu ɓe teɓima temedere capantato e joyo neɗɗo hen yimɓe tato ko yimɓe nanggaɓe gondani kayitaji mumen hen jeegomo ko waggaɗo waɗanoɓe vaga bondage hen goto nanguira tigui ko drogue nayo nanguira ko wadde gueɗe ɗe ngala e lawol ngala e dow voie publique jeeɗiɗo nanguira tigui ko drogade goto nanguira ko guyka sappo e jeegom oto kadi ɓe nangui ɗum ɓe beddima ɗum to fourriére motoji ɗiɗi kadi nanggama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e ndin mbaadi police e gendarmerie to Mbour kañumen ne mbaddi jungo e fandu e wuuro Mbour e nder wuuro Mbour ngo e kottali ɗum kala woni ko wiyete opération de sécurisation gam yidde kay fittude ñonkoto e dendagal bandiji tawateɓe nder wuuro ngo e nder falle de kala ɗina opération ngaji noon ɓe mbaɗi ɗum ko ñande nogas e tati e nogas ene ya décembre gonɗen ɗum ɓe kolliri tigui opération o ɓe puɗɗoto ko 22 heures ha yetto 5 heures subaka e nder département mo Mbour kala opération noon ɓe kolliri ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi sagata kañumen mbaddata ɗino opération tawa hen temedere sappo e jeenayo ko ɓe dadiɓe ɓe hinde police temedere capanɗe jeegomo heddiɓe ko gendarme ɓe kutorima kadi sappo e goho otoji ɗi police wondiri sappo e jeetati auto gendarme ɓe teɓima temedere sappo e jeeɗiɗo neɗɗo ɓe nawi fourriére sappo e jeegom auto wondude e motoji nogas ko ɓe kolliri kadi ɗeɓe nangui haalisa nanggaɗo kadi taw ko yoɓɓe amanduji ene qime ha 411 000 francs woni capanɗe jeetati e ɗiɗi ujunere ne fawi temedde ɗiɗi mbuɗu taw ko haalisa CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen tuttuɗen to Touba noon ha tentito leegal bitegal Darou Marwan eɓe tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna goto e ɓesgu leydi ndi taw ko suka tokoso biyetenoɗo Fallou Diop jarano duuɓi sappo e joyyi ko soudeur e saaha kay wonno e gollal makko ɗon tigui waɗi ko wiyete court circuit poste makko soudeur o waɗi mas ko hen wasi fittandu makko goski makko noon nawama to morgo hôpital Diamatou ko adi kay komo wiru yekkikiɗe hanki o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyen to Jacques Mbawo noon yardete toon café oɗo saaha kala ko inde oɗo biteɗo inde makko fuɗɗiri ko alkulala la o yettete ko fayi o nanguira noon ko wadde violé sukaɓe nayo worɓe yaroɓe duuɓi sappo fayi less woni tigui ko wiyete sodomisé walla mbiyana ludde kanko laayi fayi noon omo yara duuɓi capantati e joyyi andama kadi mo andira ko ɗum tigui woni jikku makko saabu o meeɗino sokede e nder kasoji tawa kadi ko ɗum o sokirino kanko noon nanga tigui komo violi sukaɓe nayo mo luuɗi ɗumen o heewi nawdeɓe noon ko nder galle taw ko galle galleji gonɗi e mahede ɗi cuwa wortede ko hen heewi nawde wadde noon yeɗo gueɗe kamtoriɗe no fewi e oɗo saaha joni noon ko commissariat des police e gardagol Bintou Guissé kañumen teeɓimo ha joni kabaruji men demgal Pulaar ceerno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen laamu leydi Mali waɗi wayloji kewɗi e gardigo dadiɓe muɗum guila ñande nogas jeetati lewru décembre gonɗen ɗum hono contrôleur général de la police biyeteɗo Seydou Diaram on nomama waɗama directeur régional de la police nationale mo Bamako biyeteɗo Saydou Diallo e goɗɗo ne wiye Morfing Diaram e goɗɗo ne wiye Hamada Salia e goɗɗo ene wiye Teniba Sangare wonnoɓe contrôleur uji généraux ji kañumen kala ɓeɗo kala mbaɗama oɗo saaha joni inspecteur de police hono Cheikh Keita on nomama directeur régional de police mo Khaye hono commissaire divisionnaire Idrissa Sangare on nomama directeur régional mo Kulinkoro commissaire divisionnaire Bassirou Keita nomama directeur régional mo Sikasso hono commissaire divisionnaire de police Abdoulaye Koulibaly waɗama directeur régional mo Ségou hono commissaire divisionnaire Tafa Diallo on ne waɗama directeur régional mo Gawo e woɗɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen laamu transition leydi Mali ɓe jeddi ha sori ladde communiqué e nder communiqué mabɓe mo tongode nayyi ɓe jeddi ha sori ladde noon wonde kay wiyede mercenaire uji leydi Russie ene tawe oɗo saaha joni jettima e nder Bamako lamorgo leydi ndi ɓe kolliri noon mette mabɓe no fewi e nder communiqué mo leyɗele sappo e joyyi taw ko leyɗele
occidentaux ji banno ko ndenti mbaɗi communiqué men hollirde tigi wonde mercenaire uji russe naɓe jettima nder leydi he wonde kadi kollirde hen mette mumen kamɓene ɓe kolori mette mabɓe e oɗon communiqué moɓe mbaɗi taw hay nokku ala toɓe tugni so wona min nani en ɓe galna ɗum foof preuve wonde kay mercenaire uji leydi russe naati nder leydi he ha joni kabaruji men demgal pulaar senumima kabaruji men e ɗemgal pular ha joni koto leydi Mali keɗoɗen ene teska noon e kala mayirɗe hitande bandiyagal ne heewi ɓeydade no fewi nder leydi Mali ha tengti noon e nder Bamako lamorgo leydi ndi ko ɗum saabi noon e ɗum saabi noon e fende l'année o dadiɓe ɓe hinde police ɓe gendarmerie wondude protection civile garde national kala mbaddi junggo e fandu gam ittude ñonkoto e dendagal bandiji tawtiɗe nder leydi e kala ha tengti nder lamorgo ngo beele kay fende l'année o ne wawi ɓennirde ɓe dow jaam e kisala habaruji men ɗemgal pulara kabaruji men ɗemgal pulara ha joni noon e nder on opération ɓe kolliri tigui e nder ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mali jehen ha to wiyete Bourem noon ene teska Bourem en tawe e nder falle Tombouctou e hollirama tigui aljuma hanki o fottana waɗi toon ko jolnoɓe yimɓe jeenayo jolnoɓe ellano ko lanaka yiwi toon hen yimɓe nayo jiitama e nder ɓen nayo jiitama noon hen goto wondani e fittade mum yiita tigui gueɗe mayi e oɗo saaha joni noon jiilaw nana jokki beele kay eɓe mbawa yitude dendagal ɓen eɓe mbawa yitude dendagal ɓen ronkaɓe yitede joya ronkaɓe yitede e oɗo saaha joni hono no wi kay secrétaire général mairie mo Bourema habaruji men ɗemgal pular koto leydi Gambie paaɗen to leydi Gambie commission vérité réconciliation et réparation ko commission halfinnoɓe ko fate losgoji bonande tumane Yaya Jammeh e yaadi mum mbadde duuɓi no mbanno kay nder duuɓi nogas ɗiɗi ɓe gardino leydi ndi commission vérité réconciliation noon aljuma hankino ɓe jaltini rapport mabɓe ha laaɓi rapport mabɓe noon e nder rapport he ɓe kollir tigui woni yidde mabɓe e fandara mabɓe kay oɗo saaha joni ko Yaya Jammeh gardinoɗo leydi ndi e gollitiɓe mum kala yo daro yesso tribunal international mbawa rewnede lawol e bonandeji ɓe tuma wadde kay e nder ɗiɗon duuɓi nogas ɗiɗi ɓe gardi leydi ndi koto Burkina Faso paaɗen laaji yoro ko sagata ko symbole de résistance populaire ko darinoɗo noon darde mum no diɗorno kay no doole mum ponno haɓade kay terroriste en guila nden terroriste en naati leydi ndi ko demannoɗo woppi dialo makko ƴetti fetela gam kay wallodirde e dadiɓe leydi ndi hattade pelle ceɓɓitiɗe alkamisa ɓennuɗo walla ñan nogas tati ɓennuɗo nde ko nden tigui ɓe jani e jeeji en wat boniɓe tufinoɓe e dow lawol hakkude to wiyete uha yuguya e to wiyete tita o ko ɗon wasi fittade makko dendagal leydi Burkina naɓe kala kolleri tigui sunare men mawde no fewi e ngol ɗon jaltugol aduna hono Roch Marc Christian Kaboré ko horejo leydi ndi holleri hen sunare mum mawde no fewi rendimo hommage kadi e darde makko faydude no fewi dari noon gam yidde rende leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal pular koto leydi Togo paaɗene directeur uji jayde ɗiɗi taw ko jayde bindola woni tigui jayde weltede alternative e jayde wonde ne wiye fraternité kanji ɗiɗi kala directeur uji mabɓe ko teɓaɓe guilñande sappo lewru décembre en taweno nder kasoji e juude biram ɓe nanguira noon koko wiyete outrage à l'autorité woni tigui ɓe ñingno ko jagorde ɗiɗi en jagorde won jagorgal kalfinagal ko fate justice e jagorgal kalfinagal ko fate commerce guila sappo noon ɓe gonno koye nder kasoji to biram e oɗo saaha joni hollirama guila ñalawma hanki jamma walla subaka hande o ɓe mbaɗama defere to kaso civil mo Lomé ha joni kabaruji men ɗemgal pular koto Congo Brazzaville paaɗen guila lewru mars 2020 leydi Congo Brazzaville tawe tigui e kuulala hirtolelon gam kay handade cargol broso coronavirus laamu ngu noon rokki yamirore guila ñande nogas e nayyi lewru décembre gonɗen ɗum yo kuulala hirtolelol ngal yo dartu oɗo saaha joni yidde laamu ngu kay ko rokkude ɓe fartagui wawde mawninde fête 24 wondude fête 31 décembre e nder leydi hen fête 31 décembre woni Saint Sylvestre guila 2020 noon so 19 heures yoni ko kulala hirtolelo hay goto susano yaltude e bowal e oɗo saaha joni noon ɓe dokkama ɗiɗo fartange beele ɓe mbawa yuɓɓinde ɗiɗon fetoji ɗiɗi kono hakkillaji kala ne nanggui wonde so hitande nde maayi woni so fetoji ɗi ɓenni maɓe gartu e kulala hirtolelo koto leydi Sudan paaɗen ujunnaje yimɓe
jippima e boli ñalawma hanki o wadde seppoji mumen e nder Khartoum lamorgo leydi ndi e nder ngoɗo wuuro witengo nadami noon tawe temedere capanɗe joyyi kilométre to banggue worgo Khartoum kamɓe kala noon ko hollirde kay weltaɓe beltaki haydara e ko oɗo saaha joni e gardigo militaire uji leydi ndi ɓe kolliri tigui yidde mabɓe ko yo laamu ngu arte juuɗe civil en oɗo saaha kala noon laamu transition ngu e gardugol général Al Buhari kako kuppi internet ene kuppi téléphone ngaji kala sikkanno noon so ɗum waɗama yimɓe mbawata rendude kono haɗani ko ujunnaje yimɓe denti e nder ɗeɗon guure mawɗe wadde seppo men molantego Allah hollide tigui wonde yidde mumen e oɗo saaha joni ko yo laamu ngu ummo e juuɗe dadiɓe koto leydi France paɗen habruji men jolam jaɓiri télescope spécial James Webb ko satellite Ariane 5 o diwi aset hande nogas joyi lewru boten sanga 13h20 waktu Paris e gan sanga Fouta e Kumaru woni 12h20 on satellite noon ko molanteɗo Allah mo hono mum meeɗa fewnede ko satellite kadi kawni no fewi kadi tiiɗo to banggue jaaru coggu saabu kay ko fewnira ko fera e makko ene qime ha milliard uji sappo taw ko haalisa dollar ko fusée européenne noon Ariane 5 ko diwi noon koto centre spécial mo Guyane ko joni kabruji men demgala pular to leydi France hollirama tigui ɓe mbaɗi record to banggue fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi ñalawma hande o hono ngoɗon fingo ɓe meeɗa yiide ɗum togui ko moros coronavirus o naati leydi ndi saabu ɓe kolliri nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ko capanɗe jeenayyi e nayyi ujunere neɗɗo woni fiɗaɓe boros coronavirus e oɗo saaha kadi hakkillaji yimɓe kala ene keedi e oɗo boros coronavirus gartude e mbadi omicron ha joni kabruji men ɗemgal pular koto leydi siftinde o noon leydi France ene tawe tigui 5e vague woni wempejere mumen joyiɓire ko fate oɗo boros coronavirus ko ñande altine noon altine ɓawo janggo ma conseil de défense jooɗo jonde mum ɓe mbawa ƴettude peeje kese kay ko fate yidde handade e haɓade oɗo boros coronavirus koto leydi Argentine paɗen région ngaji tati tawateɗi to worgo leydi ndi e oɗo saaha kala tawe cumuji cattude no fewi taw ko cumuji ladde ɓe kolliri ɗon ujunnaje hectare uji ladde sumi ha wonti ndodi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongoɗen kabruji men e ɗemgal pular ɗo e habridde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ko biñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on. The Bluetooth device is connected successfully.